Mes chers amis qui nous suivent à travers Manda TV Sénégal, comme nous le disons, le programme du Manda TV nous continue. Nous avons eu le 15 juillet 2022, il est en train de se faire dans la commune de Medina Serif. Nous avons eu le mariage de l'Ibrahim Ibrahima Balde, Kanko et Chéri Mako Safi Mbalo. Nous avons eu le mariage de Bailo Kande, Kanko et Madame Mako Ibe, depuis Lady Espagne. Nous avons eu le mariage de l'Ibrahima Balde, Kanko et Chéri Mako Safi Mbalo. Nous avons célébré le mariage de l'Ibrahima Balde. Actuellement, le programme de l'Ibrahima Balde est parce que nous gumbu gumbu mbawang hidong andi wona ko yombata no me wiri non non on dari reception mo on dari kadi nyalorma alkamison actuellement ni ko onde yade ko e pour nyalorma aljumon kala ko way feji de inshallah ko yesu Manda TV Senegal men okkaon giling e kontugol bagason ha e wajunirangal ha e jaliibe tawetebe do ben woni be kolli woni be nyaanyeji woni be tamaji bawdi e kala ko way wonde inshallah ko yesu Manda TV Senegal onon kadi ndaroobe Manda TV noddé men mais wara non couvrir événement ji modon ni inshallah en yahay jion joni ndaren programme jeli bébé parce que di andi do ko groupe Amadou Sabali woni do et groupe Binta don non actuellement programme ji di no yarano hanirta non et yeso Manda TV Sénégal heddé ndarde men wi den ko sare dia kande wonde don non wona sare monde mais quand même Bailo Kande o hebi féré yide Manda TV Sénégal tedini rawe programme on ko dum wadi kala no way wonde fo inshallah ndaron adaji din pine den ciosan gidi e kala ko way feji den inshallah ko yeso man ka yeso micro ka Bassirou Balde ka caméra ko disons hetopama en même temps et à la réalisation le nom merci beaucoup et au revoir
Thank you.
Jangan lupa like, share, dan subscribe.
vieni masudu ko sida man on ti don dirani haanya de amba da pellet tullel anda ko cukayel addana kay amadu hanki ko bo cukayel hambo woni moko ba mbo anda kala do tullayi mo nambo haa nambo haa dan on don kala do amadu yimbo walli nambo walli sabu mbo wondane genda makko ko on bo wondaranindo geniraabe makko rambo tawi wona bibbe makko monanga kon haatiida monanga tullay taambo waayi be nangude koy mbo heja taambo waawan be nangude ala do mbo heja simbo iwi do ha maro galle ame mbo hecciara sabu mine wona do men jibina ko men gadda don ko men kabere men chonkiteyo mine munchindirani don wallahi mbo anda bagase de hangona e bagase makko men jodani nyamdu ko e bagase janani gendira gel makko memo ya do jango mbo wi ko gel mbo sonka mbo nelaka dum han mbo nelaka dum jango wonaro inna makko mbo itti dum darde jaja ko biira dum yo a wela nani ka ma a irso ko no bala de dande satter jikko sabu neddo kala ko mbo mettima ko mbo wadi ma ko kalantam mbo fufo gendira ko makko ko haatiida kala do mbo haanna no bo haa dum haala wi'a mbo wallina mi sikku mi nan bo fada haa mbo yira yire makko de ko don woni pellet kala ko mbo yi mbo aran be do mon to dali inna makko mbo ngata inna makko hanko innaaji makko ran e babaaji makko mbo wondi do mbo ala do ko siraabe taana makko wadi do goddo siraawo mbo ala do siraabe sabu ko jinnaabe makko ran mbo wondi ha min ko don binom mi ha assalamu alaikum min ko inde am ko baylo kande do do sarja kande min salmina manda tv min yettabe min jarabe ko be ligoro ni der senegal der fuladu bamtu de fuladu e hollirde fuladu e ciosano e kala ko woni fof ko fijere e nel fulbe no welti hen boy yalla beedo manda tv nawra dum yeso musalmina be boy wona seeda do kala nawru golde yeso do kay do program do fera o ne do weltima hen buy joddingol biddo koto mudum ko biddo mudum kanyum kadi weltima yimbe be ko ngari ko mi do anima kala mbawdo arde mi do anima kala mbo wani arde mi do anima fof ala bo gaccu mi tunu do fof caade fof mi do anima dum en vraiment weltima yimbe no tare mo en ala hay goto gaccado mi wawra idude kala caade taw si mi inni caade ani warano mi seto ndini ni donc ba mi wi def fof kala kala bo Allah addi do tefere mo den salmini dum kala kala bo ando arde be salmini dum boy wona seda min do ano kala ngo do hen arde do ka mom wonani goddum han ko no bida ni ne do di wawno na be to jawbe ko bari wayi ko to wi te woni tunde ko no ne do wona to tude to woda ko gaga sarja kande woda no wayi fof hande ne do ko ngode da tan mbawta to mawnenti mo wonno ni hollirde mbawta hollirde bo se maada ho ada jogi dum do wala do kay be haaju ne do kala to bawda wona de fof kala ko e maada ngati seda do goda do ngati seda ko dum addi fayda welende ko hebo e fof bo sammi faalde ta ko do goda mi do do wawno arde be jikkorato jawbe mo wona ton ko no sai wada dum ko godal wadi dum hikka kay Allah faabe mi ari ko gaami heti neddo di faala dal way hoy be fof ngona hunde wotere jokkondira en dam ballondira ko en dam tan e ballondiral nabrara hunde fof jam cellal e yeso donc mom dewgal kay mom ko munyaga munyindira gol tan woni fi dewgal aduna hande ka do jida weli fof ando di wodi nyitta dum non ko neddo kay do kay no wawta be halande fof ko neddo ko siari rana oka masu galle ran galle e teddi ko muñangal taw wara dum joga dum no ya Allah faabo be walla be hen gal muñal o kabe wawde muñje o kabe wawde jogade e o kabe barke he dewgal e o kabe jidi wadade barke danda be hen bone aduna ya Allah bismillah wa ko idi ko fota yo Allah wadang en jam ko mi wi mi ko mutaru balde ko sanki jeyami e mi do ari do faabade ngal ko digal am do o do haaju mi wi ko sanki mi do ari do jokkere endam addi mi do sabu ante hande ko chaide e ko yimbe be jokkata endam o do amadu o do ko men dal sarja kanido ko mi nabida do ko heewi
ete kadi haajuji di kadi ko minen kollindirta ko minen bawta yaade men pabandira haajuji di ko dum woni ko addimi do eyi mi ari non mi weltima no ngirumi do golle de ni sina mi do welti ko neddo torso Allah han dum do yo Allah hawrimbe beyda golle de tigi tigi non ko bangirimi halaka tigi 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 weltare amde ko baylo golle ko mo golli do hande en tori fuladu fop no ko tori den Allah yo Allah wallu en kala nyaltudo meden ibi do yahitule Touba kobe no wa'an en no baylo waini mo holli en mo holli tundundu kanko sare jakande do ko sare tosokere ko do mo iwi mo wadi sare jakande Orop wana to mbonto ni sabanta hande dum do ko wadi do ko kala njaltan en do yahito leede wadi dum ko neddo wawto rutude mo tan ko du'a neddo ko kay moddinta do yahi min ko buri mido addude ko weltare golle makko de do ko mo golli do ko dum buri mido addude min fayda mi hewan yaade haa kono mi nabidi amadu tigi min nabidi sar jakande kono weltare depi ngal mido ko njimi ko mo golli do ko dum di tawa e addugol kam haaju enen tori Allah kala njaltan do e no wa'an e no baylo ni simbo wa'i non tan fuladu sansor sabanta golle ko mo golli do ko golle de mi wawata halde si pour majji sinami do welti yu Allah nawru to na Allah nawru yeso kawral ngal mo watan do ngal yu Allah beydu to mo dabbata nin to yu Allah beydu keban ngal sabanta si mo hebi han enen fo en kebat ko dum mo wadi do e ko de weltare woni ko addimi do mi tawe haaju o mi yamo mi salmodira e makko mi yida yimbe sar jakande be ko minen baddata fop piji di fop mayde denabo pera kala ko woni ko minen baddata minen fop ko men gondani ca ko no ko jikkuji di ko gohi ko dum woni ko addimen do ha mi beyda hen du'a dewgal ngal yu Allah wad dum dewgal aw hande deni mi wajata ko dim de kono mi hala hen seeda minen fof ko hande ko minen godi sukaabe baylo kay wonde suka o Espagne suka o joddini do suka le dengel yahanni awa ko kanko woni ko faaboy to be e do suka mo jogi to abon ta hande kambe dal be rewbe ben kewi chokor chakar e telephone he e telephone ji he allondir se dum non bay kanko kepi hon suka lengel kanko wodi ngel kanko gardanta e ngel ha Allah mojjino e haaju o ha o do waawa wonde be mbaa wondoyde e hoore jam ha barke heboyo dum en dondi mo gal dongal mbo waawi ko buri dum non yu Allah wallu en dum e mi weltima en jaaraama assalamu alaikum adi fof mbiete mi ko Amadou Balde jeyami ko do saare jakande arrondissement mo Mampating commune mo Medina Serif e mi salmini Manda TV ya Allah beydu golle dum ya Allah beydu endam dam ko endam way fof mi du'i makala ya Allah feewun ko jam tan baylo ko nene goto am men keran mino minyiri goddo o jodi do bawo am do Samba o minyimi minyiri baylo ko jam tan woni hakkunde amen awa si awi wa ini ko endam fuddi do galle do ha do sare do ha e tundu he ko endam si ayi hande nombo ardi segde bieji joyi ko kambe njowo woni ko ngari do sabu tawede ngal do dewgal tan wona ando buraga lewru wona ando buraga lebbi didi sekande dum bieji joyi ko endam dam jarani bodum ko endam dam e jeyangal jarani bodum nde ubere ne jita do nde ko do bayle joddini o mun debbo ko suudu hudo mbo yalti do mbo yahi e Allah wadi jam o do am biddo ko baba ya o hande ko kanko jeyi way kany nabi
kany wonde e mudum kany ne'i aw mawbe non bi ko nedo moni jibindo hay dabbande dum o suka debbo mi miijino kono ballimmi tan sabu si neddo wadani ma endam e ballal tan rutudum ko podda dum rutude ko den hitande kala ko ari kalam mi dum taydi arde debbo mudum kany dabbani o debbo min ko be gaccu rande jungo am ha Allah wadi de nyalande hande kala yottima weltare am de ala do haadi mi sikku c'est la première fois do sare jakande argol manda tv do wadi artiste ngiwdo gila gambi on hanki ko do hiri ko weltare tan ko jiida jodi do ko piu ko dendangal tan wobbe ko caye ngiwi ngari do ko dendangal tan e endam dam addi dum do ko jam tan ha dum ala do haada nane mi do welti ha wana mudum ala be kongol am mbatindingol fof mi do tori du'a mi do du'a no kala ko ari do kala tam do do haaju penjo e cuudi do taadi tammi haaju chatudun ya Allah humtu haaju mudum o ya Allah humtu haaju mudum o ha mi weltani ma dendangal buy de kanta men du ani mama kala gokkudo ma suudu on ham burima ha gila Allah hawrin dini men do ko jikke jokkere en da jono jikke de be doron sabu neddo kala ko koddudo si on gokkindirani da ko gedal koddigal kono jo musi dangal be di habbondirde siranda ari do do tawi men gila nyande men kawriri do ko fijo e jaleede men kaba men chonkida kono men nangindiranta men beltida jojo do han fi ko hunde worere won kala cholludo ko goddo ara tam yakari okka minawi jomi naba mi ma kodde mi ara naddo mi naba mi ala kodde bottar mino me ya kodde mi yottoro mi naba jango e jango mi ara ne ya kodde bo yo ya ne tulle ne mu'mini nabi kodde ramtullahi dini ahmad dini marle balni makko rombo sorni de am yahana ole oda ala do oda lindo fi ko hunde worere ne bon tawi gendiraabe bo wawa nangude gendiraabe makko be ha min ko dum nyaagimi be ha ankala de yo safi turso ha ko mo yo Allah faabo amin.